saktirde mon pindi radio vefuti pindi radio vefuti pindi radio oɗon ketto saktirde mon pindi radio oɗon ketto saktirde mon pindi radio joɗo e kar legal Anne Marie villa 92S. olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka. olel ina soomi e nder mum doge ɗe jaadiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere olel pindi subaka. olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi yuɓɓinanta on e kala subaka altine ha aljuma kala hen ko majjuma gilay actualité ha e ko nandi hen ma olel ar humpitma. olel pindi lotti wempeƴƴerde mum ɗo e Anne Marie olel jaabi nangodiri funnangue hirnangue kam e rewo e worgo wulango humpito nangodiri auditeur uji pindi nani humpito ɓe paami. jamal wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama e yewtere mon olel pindi subaka. olel pindi koye ko noon olel pindi subaka yewtere mon nde kewɗen hebde kala subaka tugganma 8h30 ha 9h50 ɗo e haalirde mon pindi radio yewtere nde ganduɗa ne heewi doge kewɗe ɗe ganduɗa ma en ƴeew undeɗe walla ma en gueta undeɗe beele bandiraɓe ne mbawa famde no hanniri ni. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ko alkamisa 14 lewru décembre hitande ujunnaje 2023. tigi rigui en garti no kewɗen artirde e kala saaha yewtere moon olel pini subaka no mbirumi ni hay batte ala ko wayli hen ma en gar hen joni so hawre wele dal kono hade nden en jettan en jarnoɗen to karallagal banggue radio to ko sehel men gandu li woni toon kono kadi eɗen gandi eɗen e en direct e chaîne men YouTube Pindi TV to caméra to en jettan omo ganduɗa woni Djiby Dieng gorko mo Kanel wondude kadi to banggue régie e wondude e hay e réalisation o komo ganduɗa woni Oumar Sow ɗum noon en beltanimomo no fewi to banggue montage ha ko fate alhaali infographie fof ko omo ganduɗa woni Ali Fall ko ɓeɗo haralleɓe tigui rigui dutodirte men no hanniri ni to banggue radio to ha to banggue téléga jeerinkoɓe walankoɓe ɓe gona wutiyankoɓe guule ɓuuɓi ñalloɓe jamalla wale moon jamalla wiyete moon jamalla ñalle moon nde wonno ko noon windere nde sifori ɗum noon joni yewtere moon olel pindi subaka. ko noon yewtere nde en kewani kadi yewede hen eɗen jaada hen omo ganduɗa ko doyen men hono El Hadj Abbas Sarr gorko mo dimat jeeri dimat walla min wiyata noon walla mi wiya tulde dimat tan min fofta ko noon ɗum noon a salminama gorko pullo jamal walema calmodira e bandiraɓe wale jaam ceerno Adama Diop caggal no jetɗen Allah en juule rasoul sallallah alayhi wa sallam en calmini hettiyankoɓe men kalteɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama o mais également en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartange kala ko wawi yewtede émission wawa nanede famede Adama Diop
allahumma amin elazabas golema jooɗi peewi en garan joni joni e programme o kono haade nden en calminan dendagal hettiyankoɓe men e to banggue radio to kadi e yeeɓoɓen e chaîne men YouTube gonɗo en direct en calminiɓe subaka hande o jettiɓe jarinmaɓe no fewi no fewi no fewi guila e nder leydi ndi hay caggal leydi diaspora hay goto en jejjitani kamɓe foof en calminiɓe jettiɓe jaariɓe no hanniri ni eɗen calmina kadi o mo ganduɗa woni notre directeur des programmes e o saaha taweteɗo toon to wuuro lamor gongo Mauritanie woni Nouakchott on woni Amadou Moussa eɗen calminamo de passage eɗen calmina aussi la directrice des programmes e radio ngoɗon go piindi radio ganduɗa kay o woni debbo mo jarguel Halimatou Dia eɗen calminamo de passage kono calminali fof en totti omo ganduɗa woni notre directeur général Abou Samba Diop nde tottata ɗum dendagal dilloɗo e nder piindi média bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni joni en garan e programme men no woyi wade kala saaha puɗɗortoɗen ko météo du jour woni kabaruji weeyo ndewnen hen kadi éphéméride du jour ɗum ko ganduɗa woni tarih kawruɗe e ñalawma hande e sappo e nayyi lewru décembre ko wona ɗum ko revue des titres no kewɗon heɓirde ɗum e kala saaha holko sifa e kelle gadane ɗiɗo revue de ɗi e jaydeji walla mbiyen jaydeji men ɗo e nder leydi Sénégal e subaka hande holno ɗi piniri ma en gar hen olel bedda aussi ma en gar hen inchallahu taala ko surprise kono noon hayso tawi ko banggue partiel namdi ɗen to banggue feccere heddide nde eɗen gudditi deme men ma en ƴeew inchallahu taala no keɓirɗen heddiɓe ɓe goto foof adda hen version mum par ce que ɗefwade comme no genre compte rendu ni inchallahu taala e alhaali ngu jillu ngu Anta Babacar Ngom wone wadde e o saaha mone e nder reedu Fouta ko waɗi sibir toon e wiidemo wonde o weddama grenade lacrymogène kanko e militant ji makko hewɓe gañimi hen won goto e militant ji makko mo ganduɗa keɓɗen haalni en no gueɗe ɗe jaari ni kono eɗen guddiri kadi banggueji keddiɗi ɗi kala bawɗo kadi manan diɗorno addande en hen version ngaji c'est ça la radio nous sommes là pour vous informer min goniri ɗo tan ko tottirɗon kabaruji no hanniri ni mamin membo bang yo bang bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ma en jewru to banggue e gandanɗa hoorema toɓɓe ɗe gaddanɗen bandiraɓe ko fate alhaali candidature walla candidat e sumgoji lefol laamu no namdirto ɓen ɓe ganduɗa ko militant ji munen yo mbad cotisé woni yo pi beele ene mbawa hokkude ɗumen ɗum ko ganduɗa woni caution ko kolliro wonde jomum mo waɗata déposé ton de caisse de dépôt et de consignation gam wawde jeeyede tigui rigui e ɗiɗon sumgoji garoji ma en jewti hen beele ɗum ko ɗum hunde fonde wonde walla ala beele e ɗum ɗon kadi ko gandanɗa hoorema ko noon ni foti wade e ɗum ɗon foof ma en jewti hen e ndeɗon toɓɓere taw ko yadude e omo ganduɗa woni Elhadj Bassar actualité garen hen gudditen téléphone o e on saaha mbawen waynodirde bandiraɓe kono hade men fuɗɗade e jettan ɗiɗon radio ji e kala saaha ko fidèle en e jokkodire men e kala saaha woni Ndikki Espoir FM la 93.7 ko toon to Tambacounda wondude e Demet FM la 92.2 toon to Demet en jejjitani kadi Hunar FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare gon ngo ganduɗa kadi joɗigo toon to Matam gon ngo wiite ko Danema FM la 90.4 Fouta FM la 90.7 toon to Pété en calmini foof en jetti en jaari bandiraɓe joni bandiraɓe musidɓe tedduɓe en garan e ko ganduɗa kay woni e yewtere men puɗɗorɗen e dawal men guiɗi ngal 8 heures fawi hojomaji 35 ganduli jehen e météo du jour. ko noon Ganduli a jarama agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie mbiɗen ko ngallon catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe ganduɗa kay to ɓatake mabɓe hande e tongode mabɓe ko 343 ɓe kolliti noon hande kadi comme no hankini nangue gue mangue yaltu gue wuula no fewi kono kadi so en ɓetti ɗum ɗon wonata ko hakkude 34 ha 39 degré nguleki walla ɓuuɓol ngol gandanɗa hoorema ni ene teska e subako e wendogo no hanniri ni guila e jammago o ɗum noon ɓe kolliti ene jokki ha joni hakkude 19 ha wiyanma 24 degré ɗum noonne kadi ene jokki kono kadi ene wawi yaade ha hedde e 17 degré marée haute marée basse ɗum ko sanga nde maayo ngo ƴerata ɓe kolliti noon ɗum noon arani ko joomen laaɗen ɓen ɓe ganduɗa ene kutoro gueeƴo no hanniri ni ɓe mbi noon so en gari e marée haute ɗum noon
ko so yehi ha woni 9h47 minutes ɗeɗon bempeƴƴe towede mum ko 1m59 22h08 minutes ɗen bempeƴƴe no mbiɗen ni towede mum ko 1m81 marée basse sanga nde maayo ngo noon jippoto ɗonne kadi bandiraɓe e hutortoɓe ɓe ene poti wattude haqqillaji no fewi 3h35 minutes ko 0,54 métres 15h40 minutes ko 0,52 métres garen eno yogay diwnuji men taweteɗi ɗo e nder leydi Sénégal no piniri kadi noɗi jogori ñallirde to banggue e climat o puɗɗorɗen ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe piniri e subaka hannde o ko 24 degré ɓe jogori ñallirde koye capanɗe 3 degré toon to Thiès banggue Tivaouane ɓe piniri ko 21 ɓe ñallide e capanɗe 36 degré Mbour ɓe piniri e hannde ko 20 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 36 degré en jahan ha toon to Saint-Louis banggue Bango Dagana toon ɓe piniri ko 22 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 36 degré Podor ɓe piniri ko 20 ɓe jogori ñallide koye capanɗe 37 degré toon to Louga ɓe piniri ko 20 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 37 degré Linguére ɓe piniri ko 20 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 37 degré jekken ha joni toon to Diourbel gonɗen koye hakkude leydi ndi tigui rigui Diourbel noon sen jeehi toon en mijoto omo ganduɗa o woni infographiste men Ali Fall en calminimo de passage ɓen noon e subaka hande o ɓe piniri ko 19 degré ɗum noon ɓuɓol ene teska toon e subaka he ɓe jogori ñallide noon koye capanɗe 37 degré toon to Kaffrine ɓe piniri e subaka hande o ko 17 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 39 degré Fatick ne noon e subaka hande o ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 37 degré Kaolack ɓe piniri ko 21 degré ɓe jogori ñallide e kamɓene koye capanɗe 37 degré jen ha banggue funnague leydi ndi to Tambacounda e on nokku biteɗo Kumpengtung e wondude ni e Tambacounda ville kamɓene ɓe piniri ko 21 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 37 degré toon to Tambacounda keddotoɗen banggue Goudiri wiyanma ko ɗo woni Bakel kamɓene ɓe piniri ko 22 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 37 degré jokken ha toon to Matam ɗum noon toon ɓe piniri ko 17 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 36 degré Kédougou toon ɓe piniri ko 29 degré jaafoɗon 19 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 36 degré Kolda Sare Sukaɓe 17 degré ɓe piniri ɓe jogori ñallide koye capanɗe 36 degré toon to Ziguinchor banggue worgo leydi to Bignona ɓe piniri ko 17 degré jaafoɗon ɓe jogori ñallide koye capanɗe 36 degré Kabiskirine ɓe piniri ko 20 ɓe jogori ñallide koye capanɗe 34 gayniren toon to Sédhiou ɓe piniri ko 17 degré ɓe jogori ñallide koye capanɗe 36 degré ɗum ɗo woni oɗon bulletin gummiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie mbiɗen ko catal tammigal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum noon noon arani ko bandiraɓe foof nde mbawata wattude hen haqqille no hanniri ni ko hunde ganduɗa surtout ɓen ɓe ganduɗa no mbiɗen ni hutortoɓe alhaali o ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni joni 8h fawi hojomaji 43 on waktu ganduli nawaten e dawal men gongal woni éphéméride du jour. Éphéméride du jour mbiɗen ko tariha kawruɗo e ñalawma hande o mbiɗen hande ko 14 lewru décembre noon en puɗɗorta tan ñande 14 lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati nden udditi ɗo e wuuro men lamorgo ngo Dakar oɗon 6e conférence panafricaine nder ndini kay ko dendagal Afrique naaɓe e taw kay yewteteno toon ko alhaali debbo e wondude e oɗon rafi biyeteɗo sida mo ganduɗa kay en tawateno e nder ndeɗon yewtere ko ganduɗa kay ɓen ɓe ganduɗa kene ɓuura hakke 500 délégué ummiriɓe bang yo bang e nder Afrique e on saaha ni taw sa ƴefti kala rewɓe 10 ɓe ƴeftuɗa wonduɓe oɗon rafi e sida mo kalɗen e nder windere nde hen jeetato tawete ko Afrique naaɓe 14 lewru décembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati 1998
mbiɗen ko nden fuɗɗi ɗiɗon manifestation ngaji ɗi ganduɗa kay ko jowtide e alhaali ɗum ko ganduɗa mawninde laaɓi ɗiɗi ene heeɓa duuɓi temedere ɗum ko ganduɗa woni noɓe noddiri ɗum bicentenaire e jiigol aduna mo ganduɗa ko Elhadji Oumar Foutiyou Tall goto e ɓurɓe kay daranade e jaggude oɗon drapeau mo ganduɗa kay to banggue tariha tijaniya e nder Afrique banggue hirnangue. 14 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 16 2016 ko nden tigui rigui waɗa lancé walla mbiyen fuɗɗa taw koye gardugol hoorejo leydi ndi président Macky Sall ɗum ko ganduɗa woni oɗon phase guiɗiɗo walla mbiyen dawal guiɗigal e ɗen golle ɗe ganduɗa kay taw ko mango oɗon ligne mo train express régional walla mbiyen ngol lawol train express régional ngol ganduɗa kay woni TER mo ganduɗa jogori kay ko jokkodirde e ummo Dakar ha fayama toon to aéroport international Blaise Diagne ko ɗum de woni e oɗon projet mo ganduɗa kay ene jogori kay ɗum ko ganduɗa woni rewde ɗon to ngoɗon wuuro Hesso witego Diamniadio ɗum noon andinama oɗon ngal ɗon dawal guiɗi ngal ene wawi tan wadde concerné ɗum ko ganduɗa woni oɗon tronçon Dakar Diamniadio tolniɗo e kilométre uji 36 kono kadi ɗeɗon golle ɗe ganduɗa ko yewte banggue construction oɗon deuxiéme phase o noon Diamniadio e toon to aéroport jutedi mum wonata ko 19 kilométre ɗum noon hollitama kadi oɗon golle mum mbaɗanoma lancé puɗɗanoma ñande 5 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi hayso tawi e o saaha eɗen mbawi wiide golle ɗe goɗɗide heddi tan ko waɗe inauguré 14 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 ɗum ko gandanɗa hoorema mbuñaari e yesso walla jaafoɗon wona mbuñaari kay ko alhaali kay arde wadde comparaître e yesso tribunal correctionnel mo Dakar omo ganduɗa woni Khalifa Babacar Sall gorko dawriyanke mo ganduɗa taw ko jeeya koye lande parti socialiste e on saaha kadi maire député maire e wuuro ngoɗo lamorko Dakar ville ɗum noon wandinama kadi o tumirno walla o jofirno koye alhaali wadde détournement ɗum ko ganduɗa woni dernière publique jawdi ɗi ganduɗa ko rendadi e egginde ɗum eko way noon taw ene jeeru mum ene tolnino e milliard piccal jeetati e kalis men CFA ɗum noon hollitini ɓen ɓe ganduɗa ko yaadinoɓe makko yaadiɓe makko ɓe ɓen de jonnani alhaali o jaguiri ɗum tan ko yidde tigui rigui majjinde o mo ganduɗa woni leader mabɓe to banggue dawrugol beele ene bonna carriére mum wasa wawde jokkude ɗum ko ganduɗa woni feele mum to banggue dawrugol. 14 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 17 2018 toon to gandanɗa hoorema Sharm el Cheikh toon ko to leydi Égypte tigui rigui oɗon kippu mo ganduɗa kay ko kippu mo leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko taw ko worɓe ɓe e beach soccer woni ɓen ɓe ganduɗa fettoɓe e sara boowe ɗe ganduɗa kay ko takkumaje noɓe kaldirta ɗum ɓeɗon de keɓno tigui fartangue e wadde ƴeftude oɗon coupe d'Afrique des nations mo ganduɗa kay taw ɓe keɓno oɗon fartangue koye dow oɗon kippu Nigéria biyuji 6-1 tigui rigui ɗum noon wonno ko o nden wattuno lawol joyoɓol ngol ganduɗa leydi Sénégal ene ƴefta oɗon compétition ɗum ko caggal ndeɓe ƴeftuno ɗum 2008 ɓe dewni hen 2011 2012 et 2016 ha yetti 2018 mo kalteno. 14 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 19 2019 ko ɗo gaynirten koye combat ha joni kote coftal ɓalli oɗon combat sippiru moɓe noddirta MMA mo ganduɗa yuɓɓinno ko toon to dingaral mawgal gongal to musée des civilisations noires oɗon noon lutteur mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal najo Oumar Kane ɓurɗo lollirde Reug ko nden de o waɗi kawo enen mbiyata librude sen jiiɗi omo ganduɗa woni taw guila haaɓe jaare oɗon deuxiéme round o libri oɗon mo waddanno ko ɓiɗɗo leydi Maroc najo taw ko champion tigui rigui biteɗo Sofiane
bukki chou bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko gaddannaɗen bandiraɓe to banggue éphéméride du jour Elhadj Abbas holko ciftorta hen eyyi mataw en jaggat 14 bawte hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 woni on ɗon gorko noddannoɗo toon to tribunal grande instance to Dakar gam wadde comparé e on ɗon 1,8 milliard mbo tumana woni Khalifa Ababacar Sall détournement dernier public mais caggal majjum noon hollita wonde wondima makko ɓe kolliti wonde ɗum ɗo ko complot tan yidde hadde mbo wadde participer élection ngaji ɗi walla ni wadde carrière makko politique ko ɗum woni sababu omo waɗi ɗum ɗo kono quand même vraiment wattidaki latade par ce que jomum wattinomo dumbede ko noon o waɗi pirgé e peine makko no hanniri ni e o saaha ni woni o yoɓi caution aussi mbo o yoɓi caution o mone tourné makko gam wadde complété parrainage uji makko kanko Khalifa Ababacar Sall ko noon tigui ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe 8h fawi hojomaji 50 ɗo e haalirde moon Pindi Radio wondide e en direct chaîne moon YouTube en calmini internaute uji ɗi wonɓe e plateforme o e subaka hande o kamɓe foof ma en gaare mabɓe so hawre wele dalla joni e gandoli nawen ano e Oumar Sow toon to gandanɗa hoorema woni revue des titres. ko noon revue des titres ko sifa e kelle gadan revue no jaydeji leydi Sénégal en hawri no mbiɗen ni e alkamisa 14 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati Elhadj Abbas no kewɗen waɗirde ni e kala saaha hay battala ko wayli hen aɗen jogini en liste o ɗum noon holno ɗum yaari e o subaka hande ko noon Adama Allah jarama enen timiɗo e jaydeji 15 holni ɗi dawri hande Adama Diop jayde ji eɗen mbawi wiide Elhadj Abbas ɗi kewɗe majji garti e alhaali ñawoje ɗe par ce que ɗe gona goote e hay ni o ganduɗa ko hesitina woni Barthélémy Diaz ɓeɗi garti hen poɗɗo kay kañumne e notiyade le 22 lewru ndu gonɗen ndu ɗum ɗon kadi ɗi garti hen ɗi garti e gueɗe banggue dawrugol kadi Elhadj Abbas gueɗe kewɗe ene tawe e nder ɗiɗon jaydeji hande kono noon jayde observateur holno dawri hande Adama nde groupe Futurs Médias jayde l'observateur no mbiruɗa ni hande e subaka hande o ɓe dawri koye alhaali tigui rigui ko fate e alhaali ɗum ko ganduɗa woni gueɗe ɗe ganduɗa ni ene haale ɗo e nder leydi ndi e kala saaha kono ene waynude Elhadj Abbas yimɓeɓe nattan nande ɗum ɗon ko wayno 94 milliards heewino ɗo e noppi men mo ganduɗa kay ko Mamour Diallo ka haalatono e mun wondude Habib Soumaré wondude kadi e oɗon 12 millions mo ganduɗa ko Doro mo haalno ɗo henna to banggue omo ganduɗa joofi e jokkodira omo ganduɗa Macky Sall e omo ganduɗa woni Marine Le Pen wondude kadi Abdoulaye Seydi Sow e alhaali oɗon accusation tolniɗo e 100 millions francs CFA ɗum noon hollitam koto banggue leyɗele wondude kadi e to banggue fer mo Falamé ɗum ɗo foof Elhadj Abbas rendi kono ɓe mbi haalanomo heewi dille e o saaha hay batte ala to o wattini deƴƴama goɗɗum kadi gaari yantude hen Elhadj Abbas Sara ko noon jayde Walf Quotidien kamɓene ɓe garti koto banggue dawrugol ɓe guila e Petrotim Diama gueɗe Pologne omo ganduɗa noon ɓe jiiɗi joofa ɗon ko o biteɗo Ali Nguy Ndiaye ɓe mbi ko gueɗe kewɗe pawdire e oɗo candidat ɗum ɗon woni ko jaydiyankoɓe ɓe e woni Walf Quotidien arti e o subaka ma janggo ɗum e nder hello mabɓe tati Elhadj Abbas kono noon jayde Source A kamɓene ɓe garti tigui rigui koye alhaali de oɗon Ali Nguy Ndiaye mo kalɗeno hucciddemo hanki e ɓen ɓe ganduɗa ko loskoɓe ɓe e to toon to sûreté urbaine e nder alhaali oɗon mo ganduɗa mine de Diama kalaɗo o ɗum noon kadi wonde e alhaali omo ganduɗa taw haali ka ɗon haala ko maître Moussa Diop
détailluji ɗi ganduɗa kay ko fate oɗon audience fof ɓe garti hen ɓe gartine kadi e alhaali ɗum ko ganduɗa woni oɗon procès Barthélémy Diaz mo ganduɗa kay ko audience spéciale procès hors classé ɗum ene janggo e nder hello mabɓe joyi Elhadj Abbas. kono noon Jayde Sud Quotidien Jayde Sud Quotidien kamɓene ɓe garti koye alhaali ɗeɗo ñawoji ɗiɗi nde Ousmane Sonko nde ha ni omo ganduɗa Barthélémy Diaz ɓe mbi ko Sonko et Bart retiennent leur souffle e o saaha kam kamɓe goto foof nana motti fofango mum no hanniri ni saabu oɗon audience spéciale tonto cour suprême e alhaali Ndiaga Diouf paami ɗum ko ñande nogas e ɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu verdict kadi jowtiɗo e gartirgol walla ala omo ganduɗa woni leader bon Pastef e nder doggol dawriyankogal ngol woni liste électorale ɗum noon kam ko hande e jogore wonde ko hande ɗum jogori andede ko makko ko kanko Ousmane Sonko. kono noon Jayde Besbi le jour le jour ko kaɗon ɓe jokki ko ganduɗa kay ko alhaali Ndiaga Diouf ɗum ko hande wonata e yesso cour suprême jaafoɗon ko ñande 22 wonata ndeɗo lewru gonɗen ndu e yesso cour suprême mbi ko Bart face au faux en tout cas ɓe mbi wonde so tawi oɗon cour ɗum wonno yaari alhaali o to banggue ƴeftude décision ngaji mabɓe e gandu kam omo ganduɗa woni Barthélémy Diaz o perdan ɗum ko ganduɗa woni oɗon mairie o perde gueɗe makko ɗe ganduɗa kewɗe ɗe o ardi e o saaha ɗum ɗon ene tawe e nder ndeɗon Jayde Besbi le jour. Direct News alhaali tumogol ngol ganduɗa kay e o parangol e mo ganduɗa Macky Sall wondude Aly Ngouille Ndiaye Mimran woni oɗon société wondude e Ndiaga mo ganduɗa ko Ndiaga Ndiaye ɗum noon woni koɓe garti ɓe mbi ko namdal jaynankoɓe ni mbaɗi Elhadj Abbas ɓe mbi beele oɗo maître Moussa Diop o ɓurtinani trop e ɗiɗo haalullaji namdal ɓe mbaɗi kamɓe jaydiyankoɓe kono kadi ene tawe e nder Direct News omo ganduɗa woni ko candidat walla mbiyen mbirmo Benno Bokk Yakar Amadou Ba on paami e hello mabɓe ɗiɗi ɓe mbi ko Amadou Ba ko hande kay waɗata déposé ɗum ko ganduɗa woni caution mum ngam wawde jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijaɗi. kono Jayde les échos maître Moussa Diop kamɓe ɗe ko hen ɓe garti hakkude entre les mains du procureur o woni kay koye juuɗe omo ganduɗa woni procureur Aly Ngouille Ndiaye noon kañum tentini oɗon plainte mo waɗi o docteur mo ganduɗa ko Ousmane Cissé wiyete kañumne ene heɗanoma hanki sûreté urbaine kañum jogui oɗon enquête nana waɗa enquête o taw noon waddata enquête o ko mode fast track woni taw ko enquête kay mo ganduɗa ko keñoraɗo no hanniri ni goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon Jayde ko alhaali kay e sumgoji payaɗi ɗi woni présidentiel février 2024 ɓen ɓe ganduɗa ko terɗe jeeyaɗe e commission mo ganduɗa ko contrôle woni e yurnitoɓe ko fate alhaali parrainage o Elhadj Abbas ɓen de ɓe gandama no hanniri ni ɓe mbi tout sur les 21 membres fof ko ganduɗa e nder ɓeɗon nogas e goo tergal ngal ganduɗa kay suɓaɓe taw kay ko conseil constitutionnel suɓiɓe tigui rigui ɓe mbi ko les attributions droits et obligations fixées gueɗe ɗe ganduɗa kay toɓe jofana hayde banggue e poddeli e gueɗe ɗe ɓe poti wadde foof ɓe jofanama ɗum no hanniri ni goɗɗum ko tawete hen o woni le roi di Yela on paami ko Baba Baydy Mal ɓe mbi ko Baba Baydy Mal rassure ses fans omo totta hoolare ɓen ɓe ganduɗa ko fans uji makko e konngol makko o wi jamais je ne vais arrêter la musique même vieux sur une chaise avec ma guitare je vais toujours chanter a faami konngol ɗiɗon Elhadj Abbas ko wiide tan kanko Baba Baydy Mal o wi hay saaha goto o jogorani woppude ɗum ganduɗa woni musique kadi ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe mo ɓe yoɓe gandu hayso naywi maw jooɗo e 16 omo jogui guitare makko omo honkanaɓe omo yima no hanniri ni Elhadj Abbas. kono noon Jayde le témoin Jayde le témoin quotidien présidentiel 2024 kamɓe ɓe garti koye omo ganduɗa woni Boun Abdallah Dionne Mamboy wondude Mamboy Diaw wondude Aly Ngouille Ndiaye ko namdal ɓe mbaɗi ɓe mbi beele wona ɓeɗo jogor wonde liɓoɓe omo ganduɗa woni Amadou Ba ɗum noon ɓe garti tan ko hokkude yeeru no wano ni Elhadj Abbas e oɗon régime mo PS parti socialiste ɓe mbi wonde kañumne daɗano e alhaali baɗanoɗo hono ko ni e ɓen ɓe ganduɗa ko défecteur uji en mo ganduɗa ko Djibo Ka Djibo Leydi Ka wondude Moustapha Niass
eɗen gandi ɓe no yaruno ha PS perdi hen ɗum ganduɗa woni pouvoir wondude kadi ɓe garti e départ mo ganduɗa woni Macky Sall wondude e Idrissa Seck ɗum ko a faami koye tampinino tigui oɗon parti au pouvoir gonnoɗo woni maître Abdoulaye Wade. Amadou Ba noon ɓe mbi beele kañum ma waw wadde réussir après tout ɓe ganduɗa ɓe limtuɗen ɗo Boun Abdallah Dionne en Mame Boye Diao en eɗen gandi ko toon gonno Aly Ngouille Ndiaye en beele mawo waw dartade no fewi o wasa rewde ɓe limtuɗen ɓe to ndewi ɗo El Hadj Abbas kono noon jayde point actu ɓe mbi ko le PS et l'AFP Parti socialiste et parti Alliance Force de Progrès woni mo Moustapha Niass e AFP ɓe nde kam e o saaha nane jaggani no fewi omo ganduɗa woni candidat Amadou Ba tigui rigui ɗum woni ko jaydiyankoɓe garti e o subaka hande. kono noon jayde le quotidien indemnité aux militaires invalides à la retraite en paami ɗum noon ko hankini en kalin ɗum ɗo en e ndin damordi ndi ganduɗa kay ko koninkoɓe ɓe ganduɗa ŋakkiraɓe to banggue terɗe mumen noon sen kaldiri hono noon kadi wonɓe e retraite ɓen noon witeɓe e semga woni e fannu oɗon de o mo ganduɗa wiyete ko Mansour Seck o waɗi décoré omo ganduɗa woni Macky Sall e ngal ɗon baɗal bangal fayida ɓe mbi ko ce geste aura pour conséquence de remonter le moral des forces de défense et de sécurité. En tout cas ngal ɗo baɗal ɓe mbi wonde ma waw ɗum ko ganduɗa hokkude ni cuusal e fartangue tigui rigui ɓen ɓe ganduɗa woni force de défense et de sécurité El Hadj Abbas. kono noon jayde le quotidien Adama Diop le soleil mbiɗa sikki ko le soleil taw d'abord jayde le soleil pour la fin du dicta ɗum ko ganduɗa woni to banggue ko fate commerce libre durable et inclusif Macky Sall noon konnguɗi mum kadi ha joni tigui rigui o holliti hen gongaji kewɗi ɗi o yaltini o haalani ɓen ɓe ganduɗa ko fedde nde ɗon tamminde alhaali commerce woni OMC organisation mondiale du commerce non woni ko tawete e nder nde ɗon jayde le soleil. Le quotidien mbiɗa sikki en ɓenni donc a cantan mi ɓenna e las abbas vox populi voilà vox populi ko alhaali représentativité ɗiɗon sumgoji hanki ɗi ganduɗa kay mbaɗama e nder wertago leydi ndi ɓe mbi ko résultat ji première tendance uji ɗi ko fate oɗon élection ɓe mbi ko wonde ɗum woni ko fuɗɗama andede ɓe mbi noon e nder ɓeɗon e las abbas hen joyo central uji majeur woni ɓen ɓe ganduɗa ko CNTS FC wondude e INSAS ɓen ɓe ganduɗa wiyeteɓe ko FGTS B e CSA ɓeɗon de goni joyo ɓe ganduɗa kam El Hadj Abbas en ɗamina ko ɓeɗo de ɓuuri kam o saaha heftinede to banggue e jencude walla to banggue e carte ɗum ɗon ene tawe e nder ndeɗo jayde vox populi. La libération. Merci. La libération jayde libération no mbiɗen ni ko révélation tan walla gueɗe goɗɗe ganduɗa tan ko kantorinde kewi hen alhaali wargo omo ganduɗa ko baɗanoɗo géré oɗon station service toon to Touba ɓe mbi ko yimɓe ɗiɗude taw ko pompiste en liggoroɓe e station ngaji pompoɓe e gaz walla mbiyen lowoɓe gasoil jafoɗon walla essence ɓeɗon de mbaɗama placé en garde à vue e alhaali oɗon élément ji ɗi ganduɗa kay ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe enquête ɓe ɗeɓe puɗɗi hebde guiɗiɗi alhaali assassinat omo ganduɗa wiyete ko Bara Cissé kono noon goɗɗum ko tawete hen ko alhaali kay goppitgol hanki kina wona hakke 16 ɓe ganduɗa kay koye terɗe jeeyaɓe e Pastef jaggonoɓe ene dumba e nder dumbirɗi ɗi ko caggal lebbi 9 e nder dumbirdu omo ganduɗa wiyete ko Yarga Sy noon e nder mabɓe kañum andinama heddoto koye détention no hanniri ni ɓe garti e dalillaji ko saabi ɗum noon El Hadj Abbas. kono noon battindetuɗen ko jayde stade coftal balli jayde stade e garan e alhaali Europa League ɓe ɓe ganduɗa noon en teskina en mantina hen ɓiɓɓe Sénégal naaɓe hono Sima wondude e Ismaïla Sarr e mo ganduɗa ko Iliman Ndiaye ɓe mbide ɓeɗon kam e o saaha joofi tan ko wadde qualification ɗum noon ene tawe e nder ndeɗon jayde ɓe mbi seul la victoire arrange Simba e wondude e Ranger Simba e ɓen ɓe ganduɗa kay ko club makko mo woni o
ko polgu tan wawi e moƴƴude mabɓe ɓe ɓe ganda ko l'OM olympique mo Marseille en paami ko ɓiɓɓe ɗiɗo Sénégal naɓe wonɓe toon teskaɓe woni Iliman Ndiaye e Ismaïla Sarr andinama noon ɗeɗon baroɗe ɓe Sénégal naɓe e o saaha kam en jogot huccodirde koye ɓen ɓe ganda woni Brighton tigui rigui no hannirni alhaali kadi Ligue 1 Jaraf hakkude mum AS Pikine ɓe mbi ko dimanche de ɗum wonata supporteur uji ɗi de goto hen foof kam ɓe mbi supporteur uji Pikine mbaɗa interdit wadde déplacement mataw ko woto banggue fitinnaji ɗi Sadio Mané Pape Sarr wondude e Lamine Camara ɓen noon kollitama ko sacré e nder dunde Afrique ɗum noon kadi ene tawe e nder jayne nde goɗɗum ko tawete hen handball deuxiéme meilleure buteuse paami ko rewɓe troisiéme meilleure passeuse ko ɓen goni ɓe keɓɗen Sénégal naɓe woni Soukeyna Sagna la classe mondiale kanko woni deuxiéme meilleure buteuse en même temps troisiéme meilleure passeuse ɗum noon kadi ene jeeya hen ɓe kolliti e nder Ligue des champions hanki e bannoɗo e onon tableau ɓen ɓe ganduɗa kay ko Paris ɓe mbi ko Paris évite la désillusion no Paris kay darni hanki koyɗe no feewi Elas Abbas gam kay wasde ɗum kay wadde qualifié walla ni beele ne waɗa qualifié ko ɗum woni koɓe mbaɗi kono noon e dandude hoore mum wasde yaade ɗum ko ganduɗa woni Europa League CAN 2023 heddi tan ko lewru ɓe mbi noon omo ganduɗa ko gonɗo e diagnostic en kaali Nampalys gañiɗo ɗum ko heccanki wonno e club makko Lens en tout cas Nampalys fait peur ɓe mbi o saaha Nampalys ene joga kuluhule no hanniri ni Elas Abbas ko ɗum ɗo woni ko gaddanɗen bandiraɓe to banggue ko siifa e kelle gadanɗe robine diaydeji leydi Sénégal ko noon Allah jarama beela ɗiɗo révélation ngaji baɗude kan kala subaka pinɗa révélation waɗa a sikkani so tawiɗe révélation so waɗi so rewama tan ha joofi révélation goɗɗo wattata de toutes les façons aɗa andi jeyande le témoin arti e alhaali mbaɗi hono noon hay l'observateur ni eɗen mbawi wiide ko l'observateur arti e ɗeɗon gueɗe e woni jayne nde puɗɗirteɗen nde en teskinoma ɗo ene 94 milliards heewino ɗo e noppi yimɓe si kono rewaka ha leeƴi ha joni wiyama wayna ko yejjita ni alhaali e ɗum ko ganduɗa woni Habib Soumare ɗum kam ɓoyani no fewi Hadjibou Soumaré ndew o ancien premier ministre o tumino ɗo Macky Sall itti kalis hokki Marine Le Pen ɗum ɗon ne kadi ha joni fiyama kelle mataw ko kelle mboyi manda hulɗum ko waɗa ɗum ko ene jokki alhaali omo ganduɗa Abdoulaye Seydi Sow to banggue logement uji 100 millions kalis men CFA haala mum daƴƴama alhaali ɗeɗo oɗon feere to Falamé ko ressource fiyama kelle yawti donc eɗen mbawi wiide enen mataw ko ni tan gurduɗen ɗo e Sénégal hay oɗo 20 milliards 20 millions d'euros kala ɗo ko ɓoyani o deƴƴam ko toon o jogor faade sa yimɓe garti e kaɗo ko yidde tan jertinde yimɓeɓe c'est à dire que ɗum waɗi wiide noon ene moƴƴi vraiment hunde so waɗama révélé yo rewe ha joofa ay comme par exemple oɗo Moussa Diop ko révélé yo rewe ha jofta en tout cas yo rewe yo rewe mais Aly Ngouille Ndiaye kam wi kañum ittata plainte mum à condition so waɗi so yafnima so wi ko baɗɗo trompé o yafnima ɗon kadi ko banggue wonde julɗo hay ɗon laaɓi neɗɗo arrivi wonde comme jumnoɗo laaɓi comme par exemple Ousmane Sonko ɗo winde oɗo o yi ɗum tan ko jinoɗo men ɗum ɗo internet laaɓi juste tan ɓeɗanma hen seeɗa miñum président Macky Sall tumanoma ɗo ene suñu 400 000 Sénégal najo foof e population no wayɗi goto foof ene fonno hebde hen 400 000 e koppereji ɗe o tumanoto banggue Petrosen gaz pétrole kono on kam eɗen mbawi wiide laaɓi on eɗen mbawi wiide laaɓi ko tuma muye tan wonno o laɓɓini hoore makko on kam eɗen jiiɗi gueɗɗe ɗe foof keddiɗe mbaya noon en tout cas keɓe jahat koye pawe yimɓe ɗiɗo milliard uji mbayi hewde so laaɓno vraiment tawi andama ɗum ɗo ko gonga vraiment ma wallu no fewi janggo Barthélémy Dias Adama Diop le 22 omo jogoto noddede kanko woni maire de la capitale manam lamorgo ngo rutti ko député à l'Assemblée nationale te il risque fort ɗum ɗo foof iwa so tawi janggo makko ñiɓɓiɗi holno jiɗɗon
Sen Doutimi Tchagal en 2022 et Congo Mako oui je ne bougerai pas de la mairie ni de l'Assemblée nationale. Et dum woni jidden jofa tan so tawi dum latima o perdan odon magistrature premier magistrat ville de Dakar o perdan kadi députation. Donc hay so tawi e der 2022 o halin didon kongudi o umraho e mairie he o umraho assemblée nationale mbele didon kongudi hadi jokki walla di jokkani mbele odon anni o mo jogi dum ha joni walla o jogahi dum de toutes les façons lawol en tout cas wadan ko foti wadde ko lawol non e mba wadde hen avancer tant que paden le 22 min kam pour mi sikudi kadi ko repousser watan watte ah ouais repousser watte ça de famille politique sénégalaise parce que ñawoje den jilli politique no fewi Elazabas so tawi en kaldi gorko pullo wi hay so tawi nawi hay so tawi o nawi baba baydi mal mo jodo a famille et chaîne musicale omo weltina fansuji makko e dum wiite tan ko no noddiraɓe ɗum aadiyanke wonde aadiyanke ha maya kadi eɗen gandi kanko omo ƴefti engagement uji kewɗi hakkude makko e leñol fulɓe baba baydi mal ala ko gollanani ngollol leñol heddi holko leñol ngol foti gollandemo gonga ni hay so tawi est ce que kanko ni omo sohli leñol ngol gollanamo kono pour mesure de no noddirten ɗum reconnaissance leñol ngol en foti gollandemo pourquoi pas bamal inire université bamal inire gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa taw ko gueɗe symbolique ko aɗandi ndeysan ko icône elage baba mayna ko icône ko référence amin mbiɗa heewi wiide e won jaale mawɗe jewtude meɗen ɗen ɗon jaale baba mal ko hen jeeya tigi walla ni so ɓurani par ce que hay canki rek Mamadou Racine si en siftor ɗum wiye wonde holko addunani holto nawani Podor mi wiyani Podor tan holto nawani Four holto nawani ɗemgal meɗen o yeeyi ɗum partout kala ɗo jaaɗa culture sénégalaise way culture sénégalaise a yiyat tigui rigui baba mal woni hakkude wojja noppi en ɓolɓe baba baydi mal yaltin ɗon ɗemgal pul yima pulaɗo kadi e ɓornugol mum kaddugal mum sa yi ko pulago kadi jiita hen vraiment baba baydi mal en tout cas yo Allah junnu balɗe ɗe woppamo yeeso men o waɗi rassuré fans uji makko quoi donc merci. À tous les fans yeɓe gandu baba baydi mal woppani à tout moment mo weltin fans uji d'accord ɗon to kalten baba baydi mal ɗo hade men ɓennude mi waɗa big dédicace mi salmina omo ganduɗa ko jiɗɗo baba baydi mal no fewi ko cousine am o mona toon to leydi France woni Aissata Demba Gueye de passage sa watti haqqille e statut uji makko ko baba mal tan o waɗata hen o ɓooyi yide baba mal donc un petit coucou et bonjour dendagal ɓe gonduɗa toon e kuuɓal en calminan ɗon kadi nene men nene omo ganduɗa woni Amnat Sahel kañumne no mbiɗen ni hay koye lawol woni ene liggoyo ene gandi o saaha ko ɓuuɓol mawgol woni toon neige e ko way noon kono ene watti haqqille e ko mbatten ko noon ɓe calminama kamɓe foof de passage joni Elazabas en ɓennan kadi e dawal men gongal bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗa andi kamɓe foof ɓena mbaɗa réaction ngaji mabɓe toon to plateforme men to ma ara hen so hawre wereɗe Allah ko wona ɗum ɗon ko kadi en calmini jetti jaari hettotoɓe ɓen e à travers radio ji ɗi mbaɗɗen synchronisé ɗi foof joni e 9h12 en garan e dawal men gongal woni olel bedda noon Elazabas hande mbiɗen il faut laaɓeɗen qu'est ce qui se passe holko kewi e Anta Babacar Ngom kabruɗo wonde gaz lacrymogène weddama mum kañum e militant ji mum toon to diwan Podor eɗen gandi ni omono jokka on foti yaade ha toon to Matam de tout waɗi hen ɓe ganduɗa gañiɓe d' après ko information ngaji ɗikkata hen e nder hen noon en keeɓi en jiiɗino jokkodirde banggueji ɗiɗɗi foof pour wadde équilibré information o en keɓani kono ene udditi ha joni mo keɓɗen on woni mo gaddanɗen bandiraɓe on ko militant e mo ganduɗa woni Anta Babacar Ngom kettoɗenmo garten
président amen Anta Babacar Ngom ne ari salminde amen ne ari ƴewde caɗele amen wawde safrude comme no wonirni katante Sénégal fodde développement guile guese ha usinaji ɗum ɗon noon ari salminde ƴewde par rapport e programme makko woni programme industriel bo jogui o pour Sénégal o ari o jaɓɓa oɗon namdi ko kanko jiltono sukaɓe jelti rewɓe jelti pucceji foof no hollira weltare o présidente Anta Babacar Ngom ha gendarmeɓe ngari guilne men puɗɗi wadde publicité ji gendarmeɓe nan gara ne ndawe amen gendarmeɓe ngari beddi amen lacrymogène or min dañi autorisation préfet kalke men mbaɗi ko koye lawol waɗa no hollira wona gonga mais yooɓe gandu oɗo o jaaɗo haw paari fuutankoɓe mbi ko Anta Babacar Ngom woni présidente mabɓe Podor naɓe mbi ko Anta Babacar Ngom woni présidente mabɓe wonno yiyama golle makko wonno bilan makko laaɓi ceer wonno ɓe gandi hande gonga woni hollum aménagement ji moƴƴi maw addan men ɗum ɗo e Podor e Fouta maw addan men usine aji moƴƴi ma hande sukaɓe rewɓe foof liggo ko kanka woni la relève ko kanka woni véritablement l'alternative pour un Sénégal meilleur e kanka noon inchallah mamin jokku golle ɗo ha Matam e on programme développement mo gandanɗa hoorema caɗele hegge ma gas e Fouta ma gas e Sénégal. non en beltinima gandoli tigui to banggue karallagal to e omo ganda rési omo ganda woni Oumar Diop Sow o weltanama no fewi Elhadj Abbas hettima ko musidɗo haali ko koye ballal ma eyyi oɗo wiyete ko Cheikh Ahmed Tidiane Ly ko kanko woni président Ar Fouta o jogui ko mouvement mawɗo so Allah nen to nder département de Podor bon inir mouvement o ko Ar Fouta omo dillanno noon e lande coalition présidentielle mais caggal mum o ɓoori wutto en tout cas ɓoyana e hunde ko ɓoori wutto o wiye wonde omo nangonoro Anta Babacar Ngom ene jeeya e sababuji baɗɗi ha Anta Babacar Ngom ari toon to diwan mo Fouta o mais o holliti quand même ko enen ko mbatten en déploré rek gueɗe ɗiɗi ha tati gueɗel galonigue guel woni kala sénégalais en jogui droit yaade yiiɗi yaade foof ene yiɗiri yaadude foof étant donné plus aussi ko wi ko so tawi ɗum laatima wonde ɓe dañi autorisation ɗum vraiment so Allah gendarmerie alano droit quand même beddade mabɓe lacrymogène autrement dit holko potata wawde wadde haɓe bedde lacrymogène ɗum ɗon woni namdal ngal ƴeweten hebde inchallahu taala gueɗel gonguel ngel kadi woni yen gandu kadi des fois aussi il faut que les gens ɓe mbaɗa exigence campagne soit uddide Adama Diop ay ñande campagne uddite d'ailleurs en keeɓi information ko le 4 février campagne uddite voilà donc oɗo saaha joni an gonɗa ke yaade beela a dañi autorisation ko mbatta ko walla a dañani c'est ça la question heddon noon ko hayli ko tawi ko fuutankoɓe mbi noon moƴƴi tawi kanko tan kadi walla kanke mouvement makko kadi tan mbi noon moƴƴi en tout cas enen kam jiɗɗen tan ko mbo Allah wawi addude foof yo Allah hokki en jiyowo fuutankoɓe ballowo fuutankoɓe nafowo fuutankoɓe so tawi tigui rigui ko wi ko Anta Babacar Ngom ko hayli ko foof ko ɗum ɗon Anta Babacar Ngom en jogui wadde ɗum mais enen ko ɗum jiɗɗen tawi noon ɗum wodani donc c'est pas la peine jominen tampini koye men yo poof tan ɓuuri quoi ko noon en tout cas en teskima no feewi e banggue oɗon laamu ngu hayni e woɓɓe ɓe ganduɗa ko opposant ji ɗi ɗi dumunnaji foof guilay Khalifa Babacar Sall en cortège mumen haɗede nadde toon to Matam Déthié Fall en aɗen ɗum koko ɓooyi ɗen ɗon gueɗe ko gueɗe ɓooyɗe ɓooyiɗo ɓooye Sénégal bon saɗa tesko ɗo comme par exemple min moi je peux donner un exemple comme par exemple président Macky Sall hande o laaɓi limtinɗo omo haɗe nadde nokkuji ɗi ɗum il était à opposition bon joni enen jiɗɗen tan haalde yo ƴewtoɗen kuule ɗe beele ɗum ko jomumen en poti wadde ko mbaɗata ko walla ala so tawi ɓe potani wadde ko mbaɗata ko toon kadi haqqillaji ɗi jahara kamɓe pouvoir en ɓe aɓene mbaɗa hono ɗum ɗon te hay battala ko heeɓiɓe walla pouvoir o hol opportunité jogui hol fartangueji ɗi jogui
ɗi ganduɗa opposition ala ɗon walla pouvoir o kañum won koye liggade jogui ko mandat mum sowa gas ene jogui droit yaade ɗo ene jogui droit yaade ɗo ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa détuji gonɗi nder ɗi poɗɗen famde pouvoir o jogui appareil l'état appareil de l'état donc kamɓe kala nde ɓe gummo ɓe mbaɗata ko safurna fuɗ a wawi ittude ɗum ɓe mbiyatma ɓe pay ko gollanoyde parce que c'est koki exemple tan yeru ko ɓoyani ko ɗon toon to France Amadou Ba yahano toon ko golloyde huccidirde e premier ministre homologue mum premier ministre kono noon somori hen noon en jii oɗon meeting mo hono mum meeɗani wadde ni e nder France c'est ça politique presque pratiquement ko ɗum ɗon tan sa ƴeewi au fond ko ɗum ɗon tan mais ay comme par exemple hakkude pouvoir et opposition ko ni meeɗi waade ɗo e leydi men Sénégal kala gonɗo opposition c'est-à-dire que Macky Sall fof ndewi ɗon c'est-à-dire que sa woni à l'opposition andu carrément a faami wonko waɗɗima wonko waɗɗakima kadi aɗa andi holkeɓe ballinirto ko trouble à l'ordre public ngara tawa yimɓe ɓen wawi taw vraiment ngarangal ma ngal welani ɗumen ni cikka mato en wawi créa ɗon boucan ha adda wonde certaine caɗele mais force de l'ordre kañum aussi ko ɗum ɗon trouble à l'ordre public Elhadj Abbas gonen tan ko yewtude trouble à l'ordre public beele watte constaté tan koto banggue opposition sen duttima caggal omo ganduɗa woni candidat coalition Benno Bokk Yakar anda ko Mbour wonno mi anda ha woodi ni gendarme goto jaltinɗo ferel mum felli en ganda ni kaɗon haala holto ko joofi taw y avait un coup de feu won ferel jaltinnoɗo fella wiyama ga en jaggama ene waɗe enquête holko saabi o felli par ce que ko traquage wonno hakkude gendarmerie et les nervis manda avec les policiers ɗon kadi ko trouble à l'ordre public aɗa andi c'est très normal ko kalta ko ɗum trouble à l'ordre public kañum à chaque fois waɗat tan même du côté pouvoir comme du côté de l'opposition mais ɗo saɗa teskito ɗo match meeɗi wadde ɗo si stade Demba Diop non stade Ablaye Wade mais ayi les militants de Benno Bokk Yakar nde ɓe ngari toon ɓe ngari ko ɓe ƴetti t-shirt aji mais laamu ngu force de l'ordre wi ko e wonde hay t-shirt goto natta toon kala garɗe t-shirt muɗum ko football voilà koko t-shirt o koko ɓoora wedda ɗayde football fotani waɗede hen affaire politique pour wadde éviter ko wiyete ko trouble à l'ordre public donc pour ɗon ƴeewa aɗa andi sundu joni ɓe guurno ko banggue laamu ren wiyete e wonde kamɓe de ɓe guurni ko laamu ngu ɓe gacci laamu ngu nani t-shirt aji mum alors que ɓeyto ɓe calnima ɓeyto ayi sadi jinmi wiide ɗo rek force de défense kañumen gonan ɗo ko yimɓe foof c'est vrai sahaji noon eɓe guuro ɗum hay goto wawi ɗum ittude a faami eyyi kono kamɓe ɓuuri andude hol sababu baɗɗo haɓe mbima adama an a rewta ɗo walla saɗa rewɗo rewoy ngol to lawol par ce que sa rewi ɗo ene wawi bonna ɗo walla ene wawi gadda ɗo boucan beele ɗon jomum en foti wadde résister wiya min ko ɗo tan ndewami non a fotani tiɗan ɗum hoore jambar contaɗo jonaɗo sa haalnam hunde aɗa respecté force de l'ordre et de par ce que an janggo ko an so tawi Allah rokkimaam laam kamɓe an eɓe liggonto wadde aɗa foti hormadeɓe sen mbima ya rewɗo rewɗon jallanma mata wonko bonnantama min sen mbi kam woto rewɗo mbeɗen fayi ɗo e brioche doré wi mbeɗa rewɗo e mbi ala woto rewɗo oga banggue nde woni hami mi yetto e jaam mbeɗa selli hay hunde heɓanimi mais somi wi si je m'entête mi wiya wonde par force ɗo nde woni mais kamɓe goni force de l'ordre ɗon a waɗi résisté ko ko noon tigui jarama no fewi en tout cas en mbawa worade haalde dawrugol par ce que to faya to ɗo ha élection yetto ñan foof en keɓan actualité e nder ɗum ko ganduɗa woni e kabaruji men par ce que kala ñalawma ene ɓeyɗo ustade en keeɓi ni no mbirumi ni date mo ganduɗa wonde campagne électorale o foti fuɗɗade woni le 4 février hayso tawi mi suwa waɗ ɗum officialisé min personnellement mais en tout cas mi yi oɗon publication quelque part ma en ƴeew exactement beele ko ɗum waɗi officiel walla ala en tout cas koye calendrier électoral o jeeya donc ma en ƴeew source oɗon beele ko ɗum source mo ganduɗa baɗɗo fiable tawi kadi to ummi to ko nokku koolaɗo inchallahu taala en tout cas en jii le 4 février nden woni fuɗɗoto ɗum ganduɗa woni campagne électorale
ɗum noon e mbawata wasde haalde pour dawrugol e kala saaha Elhadj en jokkan tan e joni yewtere men to banggue kadi ndeɗo toɓɓere nde ganduɗa candidat namdo militant ji mun yo mbat cotisation woni yo pi yo ndendin piye hay so tawi kañum addi feccere so tawi ko 30 millions jom adda 15 millions keddiɗo namdo yo militant ji munen pi ndendina belen manan diɗon ne mbawa waɗede déposé caution ɗon beele jomum noddi ko beele ɗiɗon militant ji ene mbawa wadde valoriser ɗiɗon militant ji pour janggo woto jomum wiide ko min waɗi ni ɗonne mbiɗa sikki ko hunde nde ganduɗa yimɓeɓe ene poti yewtude hen walla ala est ce que jiɗɗo ardade leydi janggo ene foti wiide yo militant ji munen pi walla ala ko namdal ngal ganduɗa mbaɗɗen ɗum basé koye omo ganduɗa woni Thione Niang mo ganduɗa ko ɗum haali hanki e militant ji mun wonde wi ɗo e hokkiɓe ni ko délai ɗo e nden il faut ɓe ndendina 15 millions par ce que kanko addi 15 millions pour waɗe déposé mi sikki est ce que ko ɗum lawol walla wonani lawol ko lawol tigi rigui parce que kadi ko noon ni foti yarude parce que aɗandi parti wona gardiɗoji ko min e ma e enen e wonɓe ɗo fof enen ndendi donc min janggo so mbiɗa yiiɗi yittude hoorem e ɗum ɗo potimi ko kala ko waɗɗi par ce que an ka poɗɗo sodde carte membre ka poɗɗo cotise ɗum ɗon nene charɗiji parti o donc an sa wone parti a foti vraiment ɗo ɗumin addanar ko noon joomum parti addanar ko ardiɓe waɗɓe créé parti ɓe addanar ko ɗumen wiide e wonde ko kañumen tan taƴata ko kañumen kaalata kañumen mbaɗata kañumen ɗuɗat ko ƴettude fof tan mbaɗa sa ƴetti fof a waɗi way kono ko an luuɓi yimɓe fof guiti ɓe mbeɗaɗa yimɓe ƴeew fof ko ɗon ƴewata mais so tawi comme par exemple mun fof addi buuɗel mum a faami on ndendini min koolima Adama Diop min totti ɗum jangge jaam Adama Diop ma andu ɓo haaldata ɓe ko holɓen mo respecte ɗumen no hannirta ni a faami jangge jaam mo rokku ɗumen hurum men no hannirta ni jangge jaam o jottaki tan haw welam tan o waɗa décidé hunde taw o faw ɗum e dow ma o faw ɗum e dow ɓen ɗon mais à chaque fois hande ko heewi e parti ji ɗi jiita que gardiɗo ko kañum waɗata créé parti o adna parti sa waɗi ɗum créé a natti jeyde an hande yewtere nde ɗo an ɗumin ɗum mais au moment où joɗɗa e chaise o aɗa huccite population aɗa yewde men a natti jeyde yewtere nde enen fof ndenni kala joguiɗo hen miijo mum foti wawde addude miijo muɗum kala joguiɗo hen yiyande mum foti addude yiyande muɗum mais sa wi an tan gorko min tan haalata kalɗe micro fof walla kalɗe téléphone fof mbiya ɗum e deƴƴu a fotani haalde ko min foti haalde so ɓoyi seeɗa maɓe goppide émission ɓe jallaɓe arrogance merci ko noon jokken ha joni koye yewtere tan gonɗen débat baɗɗo ouvert tonto Touba oɗon gorko mo ganduɗa Bara Cissé jarannoɗo e duuɓi capanɗe 69 woni nde fitano mum yooɓa pompis fitano mum yooɓa no mbiruɗen ni en tant que gérant kono won sispeji ɗiɗi jaggaɓe hay ɓennene kadi ko pompisten kanko ni ɓe gandini en wonde o wirnama ñande altine nde kono ɗum foof e wadde noon Elhadj Abbas so jiɗɗen namdade to hande sécurité o vraiment ŋakkere ndenka ene ŋakki no feewi e nder leydi ndi Elhadj Abbas oui aɗa andi Adama haqqillaji yimɓe fof o daari sen garte on ɗon banggue en yurmini par ce que enen l'insécurité totale insécurité totale haali tan ke malgré effort uji batteɗi ɗi tout ça malgré ko watte ko ɓaɗiɓema ɓe ene metti rende quoi ko ɓaɗiɗomo waɗatama ko boni aɗa andi joni déjà kanko o waɗama autopsie so ɗiɗo tuuma men deux pompes so tuuma men ko haala mawko woni ɗon en aɗa andi tuuma noon firtani ko kañum so neɗɗo tuumama firtani ko an firtata ko an tan taw ko des preuves tangible payoytable andine an oɗo ko an waɗi ndeɗo accande mais jiɗɗen wi tan que hande ɗo ɗo gonɗen ɗo mum foof kam firtani mum kam fawi ke hotto fawi tan ke junggo mum ni par ce que hay sécurité goto ala ñande foof wari gañama fiyama fellama bon ɗum wujjama waɗama enlevé moftama donc ɗum ɗon vraiment so tawi en laati en continue leydi te wiye e wonde kala nde dégâts waɗi walla kala nde probléme waɗi en général enquêteur uji men ɗi e quelques minutes walla quelque ɗum ɗon jiitat mais haade nden haade ma ɓayde kamɓe mbawi yutude kay haade nden yooɓe mballu yimɓe ndenka
yeb ballu yimbe den ko dum don wallata en te kadi ko dum don em jobirte kadi ko dum don kadi e ƴettiri koy mabbe afami be ngirli be jarliti wiide e wonde kambe ko dum do o do galdo meccal e be jidi woni rende hande ko ke mabbe tan wadi e be ballu yimbe en den dum do fo sa yidum ko ngakkere den ka en manki ha burta den kan manki parce que mankan vraiment won certaine gedi kam watta nadde station ma tawma e der bureau ma ha bareda wonbe don e diwan ala fottino dum te warta fitan wayni teddude hulbini te kadi solidarité kadi ala yimbe ngala solidarité adama job a yaltat do joni neddo agresseur uji ngone agressam yimbe kuccitene ƴewmata hay gor wiray dar kono Elizabeth kabar mo kebden joni kessa pul gummiriɗen toon to o gandanɗa hoorema woni tribunal eɗen gandi e ndeɗo ñawore mi liranma ɗum taw e tubankore Ousmane Sonko obtient gain de cause, la justice annule sa radiation des listes électorales. Ɗum ɗon eɗen gandi kam ko nouvelle mawɗo ɓe mbi ko le juge du tribunal d'instance de Dakar a annulé ce jeudi 14 décembre la radiation de Ousmane Sonko des listes électorales. Donc non, pour rappel, le tribunal de Dakar a débattu mardi dernier de la réintégration ou non sur les listes électorales de Ousmane Sonko, dont dépend sa candidature à la présidentielle de février 2024. La Cour suprême avait cassé le 17 novembre un jugement rendu en octobre qui avait remis M. Sonko dans la course en annulant sa radiation des listes électorales prononcée à la suite d'une condamnation à 2 ans de prison en juin dans une affaire de mœurs. Donc, comme on entend tongude tan Ousmane Sonko en wawi jeede e liste uji électorale ɗi ko non ko caggal kay ko lirɗa ko ɗo joni caggal kadi ko timɗen ko joni ɗum ɗo sewde Seneweb firti ko Ousmane Sonko a obtenu gain de cause. Merci la régie Omar. Bon, maintenant il y a de l'actualité. Maintenant wona ton woni caɗele ɗe obtenir gain de cause aɗan min holto woni probléme am hande le pourquoi kamɓe à chaque fois il disait que la justice sénégalaise n'est pas wonani libre joni holteɓe tugnoto hanki kam avocat ji makko ɗi fof wona ferat kongol ma mbi kañumen enen jogui jikke e yakar ko hande Ousmane Sonko ko heɓata gain de cause mum koko jeyete e liste uji électoral ɗi joni min kay wona toon woni probléme min probléme am woni holko wonno mujibe wiide e wonde justice meɗen en yaari banggue hande holngol konngol em jogto justice o ko noon tan saɗa wone haare Elas Abbas no mbirɗa ni somi fimi womere huno yaltini ƴiƴam oɗon heeɗa kalta ko way ko beela am foof mi haalat ok donc yo Allah newnu en tout cas heeɓi gain de cause ɗum aussi ko offre de soulagement mawɗo wonandeɓe kamɓe joni noon kay wona gila 16 mabɓe ha mbaɗaɓe relancé hanki min gila hanki jimi ɗum ɗon je savais ko ni jogonno wade quoi c'est pas pour rien joni wona toon woni probléme o woni après la radiation après maintenant sa réintégration sur la liste électorale est-ce que kanko parti makko nan waɗa dissoudre est-ce qu'il sera candidat non ɗon kadi ko walla ke coalition goɗɗo yahata ɗon ko noon walla ɗon ene heewi ɗum ɗo wattede Ousmane Sonko e nder liste électorale ɗum aɗan ko firti ko guittunoɗo e nder liste électorale o wattama toon gasi point omo wawi wadde quoi omo wawi wodde on banggue on wawi wodde mais to banggue wonde candidat to ene woodi aspect ji kewɗi ɗum en garino hen ɗo hen soit a ummimi e oɗon parti mbaɗaɗo radio kina wona hakke hirani walla manan didorno d'après sen keɗimi les juges mbaɗa coalition jeyɗa e coalition de parti goɗɗo hay ɗum ɗonne kadi ene woodi no yarate procédure oɗon procédure kadi newna hiɓe no hanniri ni Elas Abbas ha yasko lawol Adama Diop joni commentaire so Ousmane Sonko waɗi gagné gain de cause mum exactement holko mbatta hen commentaire non c'est à dire que min mi commentaire am jutta henete mi wona hunde nde mi ɗamnanoy mbeɗa ɗamnino ɗum min e hooram mbeɗa ɗamnino e wonde mo artu par ce que déjà o ñawannomo o hokka
wonde foti wawde rettitade e liste mais min probléme am tan woni hen tan woni façon neɓi mbaɗanno ni diaboliser la justice sénégalaise mi ko ɗum woni ko jakimi ko hande holko parado wiide holngol konngol em jogonto justice sénégalaise hanke justice sénégalaise leldaki adjude hande justice sénégalaise rokkimam gonga joni holtoɓe mbaɗa classé la justice sénégalaise quoi e on saaha noon ma en gandu holko potten wawde haalde ko ɗon jokkitten seeɗa e tigi rigui omo ganduɗa woni Yarga Sy enen foof eɗen ciftoramo o woni dufnode biyanoɗo kañum voilà e nder hen noon aɗa andi wonno ko prison ken woni hande e lebbi jeenayyi woni boy Ousmane Sonko gollowo to aéroport ni ɓe mbi gollatno waɗama blanchi e mercredi o kono noon en heddo e prison holno pamirɗa e ɗum ɗon manam o laɓɓinama mais o heddoto ko prison eyyi ne wawi taw ko les chefs d' accusation ji ɗi ɗum ko toon probléme o fotata wonde par ce que aɗa andi en général ko heewi e mabɓe ko dossier deuxiéme cabinet goto deuxiéme cabinet e toon to tribunal o on mataw woni mo parani makko to eyyi aɗa andi souvent ko ken mbaɗit ko heewi e mabɓe wara ɓe inculpé ene heewi taw ko chef d' accusation ji ɗi mbaɗira inculpé donc hen goto so iwi ene wawi taw keddiɗi soit iwde kono noon Elhadj Abbas en garan kalen e alhaali Barthélémy Diaz oɗo affaire de ñawore eɗen gandi ene wawi yaade ni ha e duuɓi temedere taw gasani le 22 noon andama ko nden tigui rigui o jogor ñawede e alhaali oɗon Diaga Diouf Elhadj Abbas eɗen gandi ɗum ɗon vraiment dillinin ɗo kadi leydi ndi no fewi e en kaali hen nane ay konguɗi kanko so tawi wonno yaari wonno décision juge ne ɓe jaari o perdan foof ɗum ɗon holno jirta ɗum ɗon janggo aɗa andi le 22 nan ara so allahu lamɗo jaaɓi enen mbawi sabbade ha le 22 mais kam ko ɓuuri ko labde rek woni omon e Kaya Mbeya o ɓooyi kadi wonde e Kaya Mbeya ne hayno ɗum ɗo fof kadi ko kanko nawri ɗum hoore makko par ce que affaire nde ñawanoma ha gasi Adama Diop mais kanko ñakti appel ñakti appel joni noon ɓayde o ñaktima appel ne hayno yimɓe nen joguinimam kulhuli mata en paɗat ha le 22 c'est le 22 yonti en tout cas en waɗi risque par ce que aɗa andi ko hol risque o won risque o aɗa andi an Adama Diop sa ƴetti jungo ma nande gaska holko tawata toon anda fof ko woni toon aɗa wawi taw toon jama fooɗa aɗa wawi taw toon goɗɗum kadi taw toon goɗɗum sa tawi toon goɗɗum ganda an nani toon jungo ma ko noon wona faami wallahi ko noon tigui Elhadj Abbas en mbaɗan anticipé gudditen boggol ngol tan bandiraɓe kañumen mbawa jeeyede hen en tout cas ko ɓurɗen wawde jaggude hen urgence waɗama ordonné ɗum ko ganduɗa woni Ousmane Sonko wattede ɗum juge o waɗi ordonné yamiri wonde nde Ousmane Sonko wattete e nder liste électoral o eɗen gandi nde ñawore en fadano no fewi ɗum ɗon kam ko nouvelle gulɗo jaw garɗo joni en complicité avec notre technicien régie tigui rigui e ɗum noon en guddi tan ɓoggol ngol tan 78 158 81 05 pindi espace FM mi sikki won jettiɗo Elhadj Abbas assalamu aleykum musidɗo allo a yettima de kono on mbiɗa sikki o parani taw Elhadj Abbas en ƴewan kadi sabbade goɗɗo mo ganduɗa taw ko ari 78 158 81 05 pindi espace FM assalamu aleykum musidɗo allo no mbaɗɗa aɗa selli ko piindi aɗane en direct musidɗo tedduɗo salminama inde yettode to nodduɗa en ko ceerno Abdourahim Boole Diaw ceerno Abdourahim Ly Sall ceerno Abdourahim Sall no mbaɗɗa Seydou Sall inde mbiɗa heeɗo ñande fof mbiɗa weltanima no feewi a jarama Seydou Sall kadi oɗo on mbaɗi bonne weeli ko kalɗo ɗo pour Sonko ko bon min salmini Elhadj Abbas Sarr andi o wi joni noon holno ɓe en mbiyanno siso leloraki ajjude joni noon holko ɓe kalata eyyi ɓe kalata koko leeli ɗum ko koko hayɗi juge gonɗo Ziguinchor winama foti wattede hen
sonde wattanaɓe hen gila nden ɓe mbiyata justice o eyo mana leloraka ajjude ok on jarama on juurama. Merci Seydou Sall. Seydou Sall en beltamo Ceerno Abdourahmane Sall toon to Polel. wonko haali min manki ɗum famde wonko o wi manda Abbas kono ko kalɗa namdal ngal mbaɗɗa ngal joni holko ɓe jogori wiide justice sénégalaise alors que par avant ɓe mbiyatno ko justice sénégalaise lelda he ajjude e voilà ko ɗum ɗon o wi o jaabi e wiide wonde so tawino tan wajiɓe jaɓino guile e décision mo Ziguinchor o Sabassi Faye o yarata hono ni henna. Assalamu aleykum. Allo salamu aleykum. maaleykum salam wa rahmatullah. on calminama on juurama kadi on beltanama. min calmitima min juurima. Ceerno Ibrahima Senghor. kabaruji kadi dewi lawol. machallah jarama tan goɗɗo. eyi hakkade ko ɗiminaɗo e Sonko ko. min jiiɗi hankkadi ko affaire makko hankkadi yo yoɓe dilli ɗum hankkadi yimɓe kadi kucca e gueɗe goɗɗe. eyyi ɗum hankkadi ganduɗa hono foti hankkadi haade ɗo ngari ñalawma mum hankkadi haala ɗo yimɓe kucca e gueɗe goɗɗe. eyyi kadi ko weltade tan kadi ganduɗa hoore ma kadi e yimɓe ko nan min ganduɗa faaruɓe ɗo henne e Amadou Babé. eyyi ko ɗum woni ko tan ko sohla yimɓe yoɓe mbaɗ noon ɓe mbaɗa guila ɓe tardani kala mo arani law foti dañata place noon salmini on jarama kadi weltanimon. jarama Seydi Sangot Ibrahima Sangot en beltanimom toon to ambassadeur Demet au passage en calmini Kadji Sy depuis Demet kañum nen windi SMS ɗo e plateforme o en hollira vraiment weltare muɗum no fayi Kadji Sy depuis Demet aussi ma are plateforme o inchallah taala haade men ɗum nini kono en ŋakkira to banggue Skype to no bandiraɓe mi anda pourquoi nata to Skype to. Assalamu aleykum musidɗo. Seydou Diop. A salminama Ceerno Hammady Diop. A salminama juurama Seydou Diop. Bisimilla. Ceerno Hammady Diop hayre law. Seydi Diop bisimilla ma. jarama Diop. Seydou Diop. min calmini noon min juurima min ñaguinoma Allah moƴƴere. min calmitima min juurima min ñaguima moƴƴere. min nani kabaruji ɗi min beltima. jarama Diop. e kabaruji ndewi lawol. justice wi waɗa tan ko golle mum. kala mbiyo justice o waɗani rewa justice Sénégal moƴƴani. ko a dañani sago ma tan. gonga. kala dañi sago mum wiyata justice Sénégal moƴƴani. gonga. hay goto ɓurani jogade justice Sénégal. Afrique justice Sénégal Afrique ala. ko heddi noon enen Sénégal naɓe ne metti lamade tan. goto fof heɓani sago mum tan wiya wona yimde justice Sénégal kono justice Sénégal hino wonno wano Bassel Midial oɗo noddataki hannde. gonga. sa yi Bartele nodde tan ko so tawi Bartele nodde tan ko gueɗe mum ande ndewani lawol. tigi aɗa andi Batte yiha leeɗi nde waɗa jiɗi he itta punition atta waɗa diɓe ko ɗum ittinoma punition komo andi hay pen mo ɗum ñawano ko lelto ɗum gonga. omo andi pen mo ñawano ko lelto ɗum force ko noon a jarama Seydou Diop. ɗum noon kadi Batte oɗo kadi oɗo ko wiya wonde ko itta ko ko itta ko ɗacci won ko heddi ko heewi activité mo nde wonko heddi ko ha heewi ko alaka taw gonga. ko noon a jarama Diop. wonko heddi ko Sonko ko heddi gueɗe kel Sonko e Sonko ko arani taw gonga. haɗa ba ko yaade émission ha gandi hol parti mo yaade émission. merci Seydou Diop a jarama golle ma jooɗi peewi ko Ceerno Hammady Diop toon to hayre law en beltani momo no feewi en calmini ɗon ha to Horkodiére to Saynis to eɗen gandi kawmen nan toon wiye Demba Sadil walla ɓurɗo andirede sta o eɗen calminamo de passage o wiyomon heeɗo en tigui depuis Saynis Horkodiére en tout cas ala sabas eɗen jogui allo voilà Skype ari waale jaam. waale jaam on celli Seydou Thiam o ko Oumou. on calminama de. hajja Oumma yewnama de. salmitama. walla mi ɓuuri yewnude min hanko mi jaltunoɗo subakaji joni mbiɗa heewi yaltude ɗum tagui mi natani. ok Seydi Thiam wadde ka jaggade noppi mbaɗaji Abbas Amadou Moussa mbeɗa komi ɗaniɗo kono nde mi ɗanaki debbalde ha ka jaggade noppi. bisimilla subakaji mbi jigno rendez-vous ji mi yahat ɗum waɗi noon. bisimilla ma Seydi Thiam mawɗum alhamdulillah. mi calminama mi beltanama mi salmini technicien o. jarama Thiam.
salmini yaltuɓe ɓe fof kadi jewte mon keɗama kadi mi salmini baɗam gorko Ibrahima Sangor jarama jewɗe mbaɗi fayida mais justice Sénégal ko noon ɓawa waɗi woyi wadde daninam de heddi noon kamɓe soɓe dañani koɓe jiiɗi ko tan ɓe jaɓata dal kono noon joni han kadi ɓe jaaɓi ɗum noon kam ɓayri ko jogui droit hokke droit ji makko so ala kadi woni noon yoɓe gandino ñande wonde kadi so yoɓe ñaama goɗɗum yoɓe jaɓ yoɓe gandu ko itti ɗum ɗo ko wattimo hen ko ɗum kadi ittatamo e goɗɗum ittata goɗɗo kadi en ƴurno kono il faut ɓe jaɓa kono noon no ɓay jogui droit ji makko yoɓe dokkum ala probléme ko noon kono droit ɗum ɗo justice Sénégal ɓooyi wadde ni kamɓe ɗo ɓe jeyata ɗum tan Allah won ballo ko noon merci en beltanima banen debbo Oumou Thiam depuis France en beltanima feewi e no mbiɗen ni toon torko jeere e testa o Demba Sadel wondude e Alassane Diallo aɓene ketto no hanniri 78 158 81 05 assalamu aleykum allo assalamu aleykum gongol waleykum salam Ibrahima Sangot eyi ko nelal tan Aissatou Moussa jiggoto Bakaw Aissatou Moussa jiggoto kanko ne o wi ko keddotoɗo radio ngo tigi rigui oɗon kan nadde tan kono ko heeɗi hen ke radio ngo o jarama mi salmini on kadi mi salmini Oumou Thiam kadi jaltuɗo jarimoma a jarama mi sikki banggue Skype to woni gonno toon gadoli assalamu aleykum ñebbe ñebbe o deki Baba Mokhtar Ali Seydi Sy bismillah depuis les États-Unis Seydi Sy en calmini technicien o yaltuɓe heɗotoɓe ɓe noddani ɓe fof jarama Seydi Sy Abbas Sarr joguima namdal ngal namningal eyyi welnata yewtere nde ko ɓe jarato ɓe jaraka min nene namdalam ko on kaaliɗo here haala en ngala sécurité joni noon so tawi woni ko pompoɓe liggotoɓe e nokku so kañumen garata mbara neɗɗo hono sécurité wawi ɗon renirde eyyi ko tuumaɓe tan tawde en ganda noon taw ko kamɓe walla wona eyyi mami haalan moon tan ko ɓennuno bisimilla noon Moutar Ndiaye wona ko chauffeur mum wari ɗum gonga chauffeur makko joni so wiyanoma oto naata galle makko tan o lawotono ko ɗon mbimi hulɓinima ko ɓaɗiɓe ɓe kewi wadde golle ɗe eyyi yo joni noon balɗe ñanden wujjannoɓe ceernaji oɓe wona ko yimɓe muɗum woni ɗo rende neɗɗo mo gandanɗa hoorema kañum koye ma wondi jamma e ñalawma ne heeɓa kaake ma ne tottuma ine batama ne ɓoosa koyɗe ma moni mbawɗo rende on joni kay mi anda fof jogoɗo hoolede hay goto waɗen ɗon ko noon de hulɓinima kilo hewani mi ko toon jaaɗum non waɗi fayida no feewi merci beaucoup Baba Mokhtar Ali Sy 78 158 81 05 révélation et scandale assalamu aleykum musidɗo a yettima aleykum salam wa rahmatullah a salminama juurama Seydi Diop Seydi Sara holi o salminama on juurama o Oumar Demba Dia hayre law noddatama Oumar Demba Dia Seydi Dia wuro Alhaji Mamadou Zeyni Djili Ba machallah bisimilla moɗɗon tampere moɗum alhamdulillah jamba sa farnade noon salminama on juurama Dia on naldama duwa on ñagama duwa o min jaɓi duwa o Seydi Dia enen de hankkadi ko kala tan mo lamɗe mo banggue mo tekkinaka fof mettina gonga mi meldima saako ñebbe Seydi Sarr Guilem jaɓi melduma saako ñebbe machallah mi jaɓi saako amin ketto habaruji ɗiɗi ene laaɓi est ce que jarama Seydi Dia ene weltama ene weltane feewi habaruji mon ne laaɓi ceer ono beltini yo Allah weltino merci amin Seydi Dia noon yimɓe wiya ko noon tan aduna o hannde ko noon tan kala mo jinganaka tan wiyata heddiɓe mbawa haydara wallahi nde jarama noon yo Allah wallu en merci beaucoup on calminama on juurama amin en calmini ceerno min calmini ceerno Baro ceerno Mansour Ba ko noon merci beaucoup en beltanimamo mbimo Seydi Dia mi sikki kadi won gonɗo to banggue Skype to gandoli wi o yeehi ɗum noon 78 158 81 05 walla mbaɗa piindi espace radio won gonɗo e ɓoggol he o yettima assalamu aleykum waaleykum salam no mbaɗɗa Diop Tampere inde yettode o Ceerno Dia to Ganguel Sule Ceerno Dia jaabi nin puɗɗoɗo haaɗuɗo Seydou Dia waɗon Tampere mawɗum ni no Ganguel naaɓe mbaɗi
eɓe cellire jam alhamdulillah calmini gangel naaɓe fof mawɗum barikallah alhamdulillah mawɗum ni barikallah bisimilla min beltima yewtere he no feewi eyi hankkadi tan vraiment en jabran Allah tan no Allah ñaawi fof mbaɗa yaara noon ko noon mi salmini Oumou Thiam de passage ko jaɓerte ko Allah noon wimo Thiam Demba e Moulel jarama Dia salmina Bassar Dia salmina salmini denndangal heɗiyankoɓe Pindi fof jarama Seydi Dia merci ko noon gandeli wi won gonɗo e ɓoggol he assalamu aleykum to banggue Skype waleykum salam wa rahmatullah no mbaɗɗa Baro calminama juurama to hara merci ceerno Baro a wayri ɓoggol ngol noon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Ousmane Sonko wattama lycée pour o formation bonne ko ɗum ñam fo aɗa heeɓa information ngaji belɗi ko noon tan ala hay oɗo ko belɗo hay basi ala hen noon ala min wawɗo c'est un hande miɗum ko heɗade hay revue de presse o ko sénégalais comme tout sénégalais allahumma amin ya rabbal alamin salminama juurama mais précision tan en calminimo en jettimomo waɗede mo réintégré nder liste électorale o firtani ko baɗo candidat ɗum noon kadi ko yeeso men woni ɗo katen tan koye oɗo information Ousmane Sonko ko ittuno e liste électorale wattama e liste électorale point jiiɗani e wonde candidat voilà merci beaucoup 78 158 81 05 Pindi Espace FM assalamu aleykum waaleykum salam rahmatullah no mbaɗɗa bisimilla ma Seydi Diop no mbaɗon aɗa selli oko jombole woni moon oko Harouna Ndaw a wayrama nanede gorko mo boosiyaɓe o jom woyri mboɗo selli machallah mboɗo heɗon toujours quoi Ndaw mara ko tawor ne heɓani nadde quoi bisimilla ma Seydi Ndaw vraiment beltanama no feewi mi salmini technicien ɗi foof calmitima mi salmini Amadou Moussa Anne no feewi jarama Seydi Ndaw voilà min jimi artu tan koye affaire police ji ɗi yo laamu ngu wallu hen yimɓe no feewi par ce que ko kamɓe mbaɗata luubal jawdi men ndi enen fof ndenni poti hen ko kamɓe ƴettata kamɓe ndesdere kamɓe ƴettata kamɓe ñamata ɗum ko politicien ji kadi wonta jaam kadi kamɓe mbarata kadi aussi wonta jaam eyyi ɗum noon yo laamu ngu darantine walla hen yimɓe affaire o fof leera kala mbaɗo hen ko fewani yo leerne ha leera ɗum waɗe plus o jooɓo ko yooɓi foti yoɓde ko gasi eyyi ɗum tan jimi haalde hen mi salmima weltanimon jarama Seydi merci beaucoup o jarama mbiɗa sikki ko ɗo waktuji men gasi ko kokonɗen ko gasi en ƴewan tan ganduli jaggana en téléphone o en jetti en jarnima bandiraɓe foof vraiment Elhadj Abbas mbaydiren mabɓe ha janggo so hawre weledal woni oɗon dernier numéro de la semaine hayso tawi wonta kadi en direct e chaîne men YouTube en calmi eɗen kokkaɓe kadi rendez-vous inchallah ko noon mataw en gartat tan e arɓe wonɓe plateforme Amadou Siley Sy en calminimamo au passage kanko nomo weltano en Kadji Sy toon to Demet wondude Ousmane Tello to Médina Gounass wondude Alassane Diallo Ɗayru Ndongo Abdoul Thielo omo jarno en no feewi so Allah kanko no jarama Alassane Anne Moussa Ba King Flam kadi salmini en o wiyete ko Diagraf toon to Oyo depuis États-Unis donc Moussa Anne également Ousmane Koulibaly jarni en no feewi mbi sikki ko ɓeeɗo tan dañño nadde plateforme o donc enen ka essayi enen duttaɓe calminali enen beltanam fof ɓe jarama no feewi wattudeɓe haqqille ko mbatten ko an dernier mot dernier kongolam ko weltanade on ɗon bandiraɗo debbo mo ganduɗa ma neldi en calminali woni Aissatou Moussa Djigo toon to Bakhaw wondude Idi Warou Diaw depuis Matam mais également aussi Mamadou Dieynam Mbaye depuis France en beltinima dendagal hettiyankoɓe men kamɓe foof ɓe jarama en juurima aussi ceerno men hono ceerno Mansour Ba toon to hayre law ko noon Elhadj Abbas golle ma jooɗi peewi ko weltare mawde kadi wonnimi dusodirde ma no feewi en calmini foof en jetti foof en jarnima foof gasi ha laaɓi ceer bandiraɓe musidɓe tedduɓe ne kokodir rendez-vous kadi to banggue télé to ko semaine garowo so hawre weledal à partir de lundi inchallahu taala lundi ne kadi wiyama ko ɗo woni ni mercredi et jeudi ko ɗeɗo ɗiɗo ñalawmaji tigui mbatten en direct e télé kono radio ngo toujours
du lundi jusqu'au vendredi ma yubbina noon yewtere nde no handi ni ko ɗon jetteten notre technicien to banggue radio to woni omo ganduɗa woni Gando Fadigali gorko Mouhamadou Hounare kono en jetti gorko mo wuro teddugo Madina Gounass mbi Mouhamadou Hounare kanko ganduli mi anda ko tagi nawmo Mouhamadou Hounare o wari kam voilà en jetti kadi en jarnima mo ganduɗa woni to banggue régie et réalisation Oumar Diobba Sow wondude caméra men o mo ganduɗa woni Djiby Dieng en beltani mom no fewi en beltanima kadi Ali Fall to banggue dagguenɗen toppitiniɗen kala ko fate infographie ɗo e nder galle o hayni montage uji en jetti équipe o foof haralleɓe foof en jettiɓe en jaariɓe jaggunoɓe hen haɗum waɗi réussir machallah tabarakallah Allah jarama on jarama no fewi joni ma on keɓ yewtere moon holno pinirɗon Oumar Malik Oumar Ly walla ko Oumar Malik Ly Malik Oumar Ly walla Oumar Malik Ly to noon mbiyanmomi ñam foof voilà joni noon de toute façon maw ara waɗa ɗon yewtere moon nde ganduɗa kay ko holno pinirɗon Allah jarama on jarama en jetti foof en jarnima foof Dikk Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet Hounare FM la 104.9 toon to Hamadi Hounare Danema FM la 90.4 toon to Matam wondude e Fouta FM la 90.7 toon to Pété bandiraɓe musidɓe tedduɓe yen ñalle jaam olel pindi subaka ko yewtere nde rédaction pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wonade